Une production de Yella TV. Ɗum no wayi kam ni. Ɗum kam ko henndu, maa ko neɗɗo wirti kam ɗo ne yaha, maa ko holum. Ɗum ɗo, ɗum maa mi hoyɗita. Ɗum waawaa wonde. Fanmi Dia. Ko ɓe jubbiyankoɓe daña fof tan heen. Langere wontere kanko omo waɗa kellifaade ɓeɗo ko miñum heen. Ala ko joddoroɗo mo waɗata yenna. Sa nokki, sa gayni hokka mi nokka. Min mi haali ko noon. Yo oppo ha hiraande o oppo miñum heen ñaamaade so futuro yonii lelo. Ha? Ɗum de woni laabi tati omo jiimi e nenam e babam fof o ƴetti ala fof golle ɗe o gollani. O ƴetti nenam o ƴetti babam. O wi mi hersata mi hulata. Mataw mi miija hemi mbeɗa maaya. O wima noon. Min ala ko heddini mi hannde. Ala ko heddini mi. Kala ko miijiɗa kay neɗɗo ne wiye neɗɗo yiyande bonde. O wi ham ko ɓuri ɗum. Min kay noon so wona sababude ma. Wallahi wonta haal, o wonta haal, o hattanta. A waɗi ko moƴƴi ɓaara o fi sababu nem. A waɗi ko moƴƴi. Ko noon neɗɗo waɗata. A nani de. Kadi mi haalan ma. Eyyi. Jooɗo mi haalan ma. Haala ha ka wawa gasde e darnde. Eyyi. Jooni mi haalan ma. Kala maayɗo ɗo e wuro he, o watti o rangoyde comci muɗum. Subhanallah. Kala maayɗo ɗo mbimami e wuro he, so nani tan mbi kaari maayi. O daroto damal galle mo rangoya comci. Hanki o addi ɗo ko sawdu. Comci ɗin ko ɗi ngoni? Comci suwaaɓe maayɓe tan comci mumen cakke. Wona so neɗɗo maayi tan so comci mum cakke. Homo sakke comci, omo artira e galle he. Ablaye! Ablaye! Yo, naam, baaba, naam. Ala fayida. Ko mbimi, wona ino nayi ma ɗi meccori ngesam ba. Hay dara ɗi mbaɗani ɗo. Hay batte ɗi mbaɗani ɗo. Arɗo an aɗa hoore ndaɗi tan wuro. Gese mo ala gallol. Ɗum wona gallol. Ɗum ko gallol. Ɗum ɗo ko gallol. Arɗo ko ni goppirteɗa. Kono wonam haala nani. Arɗo an a hulani Allah, a hersani nelaɗo. Hay batte a watta aɗa heeɓe wuro tan. Nayi ma ɗi bonna yiɗi. Kala demɗo ko arɗo an bonnata. So ndungu remama ko an bonnata. So waalo remama ko an bonnata. An ƴewto hoore ma arɗo. Amadou, andu ko kalta. Min kay somi andano ko kalmi, somi andano ko kalmi fiyami joni. An aɗa wawi fiide. An aɗa wawi fiide. An aɗa wawi fiide. Ha? A hulani Allah. Ƴeew, ƴeew ndiɗo gawri, ƴeew ndiɗo gawri. Ƴeew, ƴeew, ƴeew bandiraɓe ndiɗo gawri. Ɗum kam fof mbiɗa waɗi ɗo hen. An, an, kay enen woni ɗo hen. Kono noon, nayam ñamani, gese ma ñamani. Wona ko noon mbiɗa? Eyi. Wona ko noon mbiɗa? Noon mbimi. Ala caɗeele. Aha. Jooni njehen galle joom wuro. Ɗum kay. Sinno wonano fof kay joom wuro ene wuro he. Mami ifni ɗo e ngesa he haa so taani ari haa. Eyi, mi lappuma ɗo ene haɗa. Wona ko noon mbiɗa? Aha, mi lappuma ɗo ene haɗa. Ko hannde dokoto, ko hannde dokoto. Wallahi so wonano joom wuro. Eyi. An, wona wuro min. Wuro keɓɗa. Wuro keɓɗa. Aɗa nani, aɗa hokka sukaaɓe ma yo farno dow jeeri e nayi ma. Ene bonna ka yimɓe. Njehen, ko min e ma. Ko kalta ko. E njehen. Mi ara, min kay mi arta. Njehen. Mi arta hannde tan. Ene heɓi yeeso. E ala caɗeele. Heɓi yeeso. Ala caɗeele. Ɗum woni arde ma aɗa feccani. Rewni. Heɓi yeeso. Rewni. Ya, ya, ya. Ya, mi rewa e ma. Ñande piiɗa kam ko joni joni. Ñande piiɗa kam sawru fof a maayi. Ko joni joni. Ñande piiɗa kam sawru fof a maayi. Eyi. Mboɗo anndi so mi fii joom wuro tinat. Eyi, eyi, mi haalta. Eyi. Eyi, yaltu ngesa. Yaltu ngesa. Ha? Miɗo annda ka. Yaltu ngesa. Nge. An addi mi ɗo, an addi mi ɗo, an addi mi ɗo. Rewɗo, arɗo, arɗo, rewɗo. An arɗo ɗo. Ɗum jam. Toɗɗo. Ablaye. Naam. An ko natta ko e nder hannde, e nder duunde, kala maayɗo toon, aɗa hokke comci ya ɓoorno. Aɗa jeyaa maayɗo. Ii, comci sawɗo ndu ngadduɗaa ndi to ngittuɗaa? Ƴeew, ƴeew. Wona ko nenam Amnata addani mi ɗo, addani mi ɗo am comci. Taw nenam yeehi lowto sukaaɓe muɗum beeli. Goggo am yeehi lowto sukaaɓe mum beeli. Nenam Amnata addani mi ɗo comci ɗi, o wi won yo mi ɓoorno. Jooni noon goggo am arti yii comci nder cuuɗi to, o wi won mi ɓoorno comci, sabu comci ne njooɗi, oto kadi ngara ko sukaaɓe makko. La ilaha, tarkal markal kay sinno fenaande wonno yenna darnude galle. Tawanno hannde galle meɗen ko ma ɓoɗɗa naata. Hay ko kalɗa ɗo ko wonno nannay. Umma to tan, linci lacca blanche. Ɗum ko an tan wawi waɗde ɗum. So mi yiiti ɗum, mi nawma la tan. Hannde ndahin tan, janngo ba halni de woori. Hannde ndahin tan. Ama lo taw. Wona so mojji sabuni wi mi loori o goggo am wiyata ko joƴƴin. Min mbiɗa waɗa ɓen jom. Ala min mbiɗa waɗa ɓen jom. Aɗa anndiri min. Ñande mbaɗɗa ɗum. Naafide. Ala watta ɗum. Heccandu ɗo wona mi jooɗi mbimi min ñaamra maaro kiiɗi. Mina mayel o wi kam won yo ummo min nduɗo reedu. Gayni hande ɗum ɓooyi. Wona mbimami hono ngel wotere ya ɗaltumi ñan ñaama. Taw ɗum ñinnoɗa wiide hey ni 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 ni. Gayni hande ɗum ɓooyi. Sa woyi woya ma an, an woni mo fiyani ma mayde bande roodima. Min omo yeeyi ham toro. An woni mo fiyani mo mbiya. Yoni noon hankadi. Bojji ɗi yoni ka gorko mawɗo. Ko aɗa nden. Sa haali haala maaro joni hersini. Ko aɗa ñaan, ko aɗa ñaan ba mi mboɗo yeeyi aɗa nenen wuurno aɗa maaro ki. La ilaha illallah. An so yumma ne wuurno tan a maayi ɓooyi. Nene mbiɗa fiɗem no pitir. La ilaha illallah. Yumma ni wonno nen andi ala to guftata. Ne jibin ma tan maayi. Kono mette warde ɗum. Ko min kay heddini hen. Sa fara wulno barmi ndiyam ha wula, aɗa juurta yam. Yoni noon an. Aɗa andi. Kadi waddata juuraɓe, sono cottoɓe yoni. Sa yere waɗen, aɗa waɗen matan bobo, ko aɗa andi ko nenam pullama leydi. Pullama leydi, haalde Allah, Allah waɗi yumma, min mi waɗani yumma. Haalde Allah, haalde Allah. Ablaye yoni an. Aɓe fima mayde nawam, seytaane bonɗo. Yoni. Haalde Allah. Yoni. So o deƴƴani barmo. So yumma maayi yo maayi, so yumma tan ɓeydi maayi. Non, non, wona yumma tan ɓeydi maayi. So gila pullama yumma pullama leydi yo won les leydi. Joni an nani. O wawa wonde les leydi. Ko min waɗi. Nenam. Haalde Allah. Nenam. Ni adda problème. Nenam waali ladde. Yi yummiraaɓe yimɓe fay min nenam nena waali ladde. Hay min nenam nena waali ladde. Aɗa ƴetta suka ma, aɗa fawa dow ki. A wona neɗɗo. A wona neɗɗo. Ay ngaynaako mbiraw. Min wona neɗɗo. Hartomo, hartomo no mi fiɗam ɗo ha mayde bande ñanam hartomo. Ablaye yoni an. Hartomo min oɗo yennam. Yoni. I so yumma maayi yo maayi. Ngande hay mi maayo mi lelo ɓuri gurdam ɓuri nder galle ɗo. Poftan. Mayɗo ɗum ƴeewa sen poftata sama. Kono Allah waɗi nayi mo holli Allah nelaaɗo muɗum. E henno laaɓi. Koye galle babam gonmi. Yo Allah ñaawa gure. E mbiyan yoni an. Wallahi ga yamma min gila nde jibiriɗa yumma mayde. Allah ñaawa. Yo woni baba. Coyni ɗum walla birtiɗo ɗo fof wiya holko goyata. Seyɗade fima mayde. Wallahi nena jega ɓe kuumi jokkude sarwani. Ɗum accuma koye karawal jonna. Nde jira yiran jibdira dawal gese ko min. Haaju ma. Ko yummun way fo ko haaju mum. Min mi warani yumma, mi wartani yumma, ho Allah waɗi yumma, so yiɗi yumma yo sakko les leydi. Hol haajam hen? Wala yumma namde. Ko yumma ko tan meɗe maayi. Ko yummakko tan fuɗɗi maayde. So yummakko maayi o sakko ɗo so leydi, holko wonni amen? Holko wonni amen? Min hay hannde ɓernde. Hol ko ɓernde ma boni? Ko ɓernde ma boni, ko min wari yummakko. Yummakko yo sakko ɗo so leydi. Ko min wari, mi waraani yummakko, mi wartaani yummakko. Allah barɗo yummakko haade mo jogeen nimsa. Yo haalde muɗum. Ay min kay nenam nana laahat. A kecco haalante. Nenam maayi.